Peren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Peren futa lillahi hajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmufade gunas. Mbaɗen tarbiyayneɗi pittali men gonen lesmu rabbiɓe mur'e gunas. Mufidul muridi Muhammadu Sa'idu As'adu Mas'udu mur'e gunas. Mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to Alhaji Amadu mawɗo gunas. Murabbi muraqqi fahuwa kamilun mukammilu gondiɗo ceerno gunas. Aminay nabiyyin e almuɓe mum ɓe lomti ko Tijjani mur'e gunas. Ala balko sharqan e garban fofof yaminan simalan e mur'e gunas. ɓe ceedi yaginan hara wo surayya e mulkun e malkutu gam koɗɗo fas. E jabruɗe lahuɗe ha hutu fow ɓe mirni ɓe peeñi to mur'e gunas. ɓe gandi ɓe majji ɓe majjirɓe en ɓe maayi ɓe nguuri to mur'e gunas. ɓe jiyata e halqu sina taɓɗo ɗum ko ɓe gandina jeyɗo mur'e gunas. ɓe gandi jiɗaɗo Muhammadu men kala Cheikhu Tijjani jom barke fas. ɓe keddi e tarbinde ruhuji men e yettinde almuɓe mur'e gunas. Njehen juuroɗen julɓe ha nanditen e almuɓe yanoɓe mur'e gunas. So soccede ruhuji men laaɓa cer nga juurade serenɓe mur'e gunas. Nji'en Cheikhu Tijjani nder ɓerɗe men nga barkeji serenɓe mur'e gunas. Ko gondigu mon yooɗi elle tufam ko samral wini mawo mur'e gunas. Wona ƴoƴƴo faltono gondigu wayi sina mawu selbinde kocce gunas. So gondigu naftowo almudo kay ko gondigu serenɓe mur'e gunas. Jiya balle sañemtini ɗum kisa nana bolle serenɓe mur'e gunas. Nde wendine jibraɗo sunna maha e nassul kitabi mo alda e bas. Ko zahiri shari'a e baɗin haqiqa maha dine serenɓe mur'e gunas. ɓe nontina ɓinju e diine neɓen salaman liman sara murwa gunas. mo ɗuɗina biyuroni samiri fala mo luuɗi biyaɗo annabi e diine ala jangu ɗum ceerno wi ɗi batuuji e ɗi alhaaliji fof ko sembinde e sellinde e tengtinde konngol ceerno radiyallahu ta'ala anhu wonande dental ngal ɓame on dañi ɓame on dañi ɓame on dañi ɗum 1962 ɗo Dakaru ɗo e on ɗon sa'a no aduna o wano e dental heni e on sa'a dental ngal no wano e aduna heni